weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to Sinthiane Diakiri to Agrissa to Houdallay to Ɗalhaya to Mafoudou to Lodiola to Mareysa to Djingue Jeeri to Awoynata ko on takkusan juuɗa ha to duɗal ceerno Hadi Oumar Sy to Jowola Rewo e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiri kabaruji men to leydi Mauritanie Mouktar Wul Ndiaye suɓama o waɗama hoore jagoɗɗe leydi Mauritanie ko kanko toɗɗoɗo jagoɗɗe ɓe jogori gollodade to leydi Sénégal goto e wonnoɓe goto e mawɓe Benno Bokk Yakar tawa kadi meeɗino wonde ambassadeur e saaha laamu Macky Sall ko kañum tigui waɗa e oɗo saaha joni mandat d'arrêt international o tuma noon ko détournement haalisa jonɗo no fewi to leydi Mali ina wondi kay e yoolaru e kala nokkuji météo leydi ndi holliri kadi wonde toɓoji ɗi gasani saabu eɓe tijji toɓoji kewɗi ndiyam e ɗeɗo balɗe to leydi kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Ukraine yen to leydi Angleterre to Palestine ha to leydi Liban bisimilla moon e tekki hotodirte joni joni piren pacciren. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadidire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal danwal kala labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra sappo e tati rafi fannu ɗiɗaɓo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo ko kawisaji Allah waddete koye gawri samme gawri suuna sa waɗi no wirumani ko famɗi kala fodde temedere rafi ne yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawani ɓe wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon koɓe darorade e rewɓe ɗon koɓe sowade kala ceerno Djiby Sy ene yawrata ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippoɓe leecce kala ƴeewno fannumo jogui leɗɗe wiyete ko wiyete tigui ko muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leydi CFA leydi Sénégal ɗeɗe ñamoje CFA kala ko 2000 francs CFA ceerno Djiby Sy jogui numéro mum weef ko numéro orange money kala jiɗɗo waɗnede listiharam koye on numéro lombata haaliss o mbatta ko 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy noon to banggue téléphone e to banggue numéro WhatsApp kala ko numéro makko ko goto mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal killineɓe makko oɗo saaha mo tawe to kay haydi to leegal biyetegal kebbe e lawol faade ligsebe sara école kesomo kebbe ceerno Djiby Sy ne andini kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golla hano hannirta ni tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy ko nunɗuɗo ganduɗo leɗɗe bawɗo golle muɗuma jaadino ɓalwal danwal kala ceerno Djiby Sy ceerno Alassane Sy numéro mum mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne dendagal rafi mbawɗa wondude e haaju mbawɗa wondude kala so tawi a yettima to ceerno Djiby Sy on ɓurodirta ujunnaje jeegom uguya so tawi ko CFA on ɓurodirta 2000 wona ujunnaje ɗiɗi CFA ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone mbadden dando faade makko aadi bil aadi salade aadi de ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jadinde ɓalwala danwal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra ɓe na yanoɓe borogal ɓe gonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude ono ɓurodirta hen balɗe tati tawa a wi alhamdoulillahi rabbil alamina
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawran ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leese kala omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto wiyete ko meeɗi moosa fannu keddiɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne tawe oɗo saaha joni to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko to leydi France numéro makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 kala noon mo heɓanimo e on numéro so tawi kadi jokkodiri e miñi kono wiye ceerno Bassirou Diallo numéro mum ko 06 52 18 51 96 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andi dendagal kilneɗe mum wonde base makko to Dakar ne golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi kono ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andi dendagal kilineɓe mum ɓe la polpolol dande maaɓe ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala e on base noon tawi ɗon musidɗo makko sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutottoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo toƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuleuru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito collal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati e gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e A7 walla mbiyen hoore bira tati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba so tawi koto karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men e ɗemgal pular jayde men jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen pacca sunare men e dendagal ɓesgu
ɓesgu babaɓe naɓe kala e likseɓe naɓe kala ustare dendi meɗen biyetenoɗo abdourahmani patiba noon ɓurno lollirde ko baboy dede baboy dede noon mo kewɗon nande kala saaha guilay audio mum ha e vidéo ji muɗum ko fati kay e dillowo e kala saaha guilay pelle rendo ha ko fati pelle ɓamtare e dawrugol kala kanko kadi tambino catala biyetegal Fouta tampi felliti ko kanko baboy dede kanko tambino ngal ɗon catala ko aljuma hanki jamma o hoti e jomi ko to hôpital mawɗo hôpital national mo Nouakchott e oɗo saaha mo kaltenam goski ne wawi taw yettima babaɓe walla ekkina e lawol faade babaɓe ena dunima noon dendagal koreji makko e dendagal babaɓe naɓe no didorino kono noon kadi dow inde ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lidde Bélé Ba maire de babaɓe e dow inde makko en dunima dendagal ɓesgu babaɓe naɓe kala kono noon kadi en dunima Alhaji Dia ko musidɗo makko ko denɗi ko jaadiɗo makko kadi wonno tawateɗo toon to dowlati dentuɗi Amérique en peccam sunare e dendagal ɓesgu babaɓe naɓe kala nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habaruji men demgal pulara to leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Messoud Awul Bilali ko gonnoɗo hoore jagorɗe leydi Mauritanie caggal kayde Mohamed Cheikh El Ghazouani filtano lefol laamu kesola tawi ko deuxiéme muɗum manda o waɗa investi jappere laamu ñande alkamisa goo lewru août 2024 ndu gonɗen ɗum aljuma hanki o ɗiɗi lewru août Mohamed Messoud Wula Bilari hoore jagoɗe o ari tigui ha to bureau ji hooreji leydi ndi o weeɗimo ɓatake on ɓatake noon ko ɓatake hollirde démission gol makko wonde kay o démissioni e wonde hoore jagorɗe kono noon kadi so tawi hoore jagorɗe démissioni dendagal gouvernement mum woni ministére uji ɗi kala kañumen kala camata kañumen kala noon camata e oɗo saaha joni kañumen kala démissionnat automatiquement ko noon tigui aada yaadi ko waktuji seeɗa tan noon pawi hen caggal ɗum caggal on démission ko waktuji seeɗa pawi hen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o siifi décret on décret noon ko hollirde kay wonde o suuɓima biyeteɗo Mokhtar Wul Ndiaye Mokhtar Wul Ndiaye noon kañum wonno ministre chargé du cabinet du président de la république tawi kadi koye ɓuurɓe ɓattademo o jeeya o waɗama noon no mimo hoore jagorɗe kesso woni nouveau premier ministre siftinde on noon kanko Mokhtar Wul Ndiaye ko kañum tigui wonno ministre des finances e saaha laamu Mohamed Wula Abdel Aziz en kanko Wula Bilali noon kanko Wula Bilali noon on caggal nde o yalti bureau ji hoorejo leydi ndi o huccidiri tigui e jayndeli kewɗi kay o huccidiri e mumen o waɗi toon déclaration makko ko ardi kala o fuɗɗiri ko bismillahir rahmanir rahim o wi tigui o heeɓi tigui fattange wawde moƴƴo martana mawɗum feewi wawde kay joddade e hoorejo leydi ndi e wedde ɗum Hamad Cheikh El Ghazouani e wedde ɗum ɓatake tawi on ɓatake noon ko ɓatake démission ngol makko kanko e gouvernement makko mo ardino o kala boɗo yetta Allah noon omo yetta Allah omo yetta kadi hoorejo leydi ndi e hoolare e teddugal fawno e dow makko ardade kay gouvernement ɗiɗo duuɓi nayyi kala omo jarna kadi dendagal ministre uji dendagal chargé de mission dendagal conseiller ji e dendagal ɓen les administrateurs ɓe o heeɓi gollodade kala omo yetta ɗumen omo jarna ɗumen omo ñaago Allah kadi gouvernement kesso o gouvernement kesso tijjaɗo o kay omo ñaago Allah nde Allah uddidanta ɗumen tawi ko laabi pooci lawol poocingol Allah rewna ɗumen lawol ha mbawa gollade golle mumen hano hannirta ni yomo tan omo wiya tan yo barke Allah e yurmede mum yo won e ɗen jaggoɗe kay ɗaminiɓe nomede kay Mokhtar Wul Ndiaye hoore jaggoɗe kesso noon siftinde on o jibina ko ñande nogas jeetati lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e tati woni 1973 o jibina koto nokku biteɗo Mujéria noon tawe e nder région de Taga ko neɗɗo dawrugol dowlude no fewi e nder leydi Mauritanie o woni no ministre de l' économie et de finance e saaha gouvernement Yahya Wula Heddemi e saaha kadi gouvernement Mohamed Salem Wula Bachir kala ko kanko wonno e oɗon poste o jogui noon
o jangi noon école makko fondamental woni école tokoso e collège makko e lycée kala ko toon to Mohtala Hajara ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ko nden o heeɓi baccalauréat makko toon to Mohtala Hajara tawi kadi ko baccalauréat mathématique woni série C o jokku jangde makko noon to nokku biyeteɗo INCA CEA woni tigui to Maroc woni institut national de statistique et de l'économie appliqué ɗum ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati o heeɓi diplôme makko d'ingénieur hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeetati ha yetti ujunere ujunnaji ɗiɗi e tati ko kanko wonno responsable des données sur les marchés de travail o halfinama kadi poste uji kewɗi no fewi ko adi kay komo wona ministre e nder leydi Mauritanie en septembre 2019 taggal kayde Mohamed Wuli Abdelaziz arno e jappere laamu o noma directeur général cinéma mai ha woni lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati o waɗa tigui coordinateur kaɗo landa wiyete ko landa INSAF landa laamu ka e saaha subgoji législative koye ngan sango noon INSAF heeɓi tigui waɗi tigui victoire mawɗo no fewi saabu kay e nder temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi siège hen temedere jeeɗiɗi ko landa INSAF ɓaftuno ɗum ha laaɓi ko en juillet 2023 par décret o noma tigui ministre chargé du cabinet du président de la république ko on poste noon o sakkiri ha kay ñalawma hanki o aljuma hanki o suuɓa o waɗa hoore jaggoɗɗe kesso mo leydi Mauritanie mo ɗamina tan noon ɗa e balɗe ma o suuɓa gouvernement makko eɗen mbiya tan yo jogoro ɗum jaam tawi kadi koye dow potal e dow nunɗal allahuma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen communauté Mauritanie naɓe wurɓe toon to leydi Espagne ɓe kolliri tigui mette mabɓe no fewi kay ko waɗa licencement kay itta e golle mum ha laaɓi oɗo biyeteɗo Jeeyana Ahmed Talmoud ko kanko wonno chargé de protocole to ministre to ambassade to ambassade Espagne toon to Madrid ko kanko wonno chargé de kanko woni chargé de protocole to ambassade Mauritanie toon to Madrid e nder leydi Espagne e nder communiqué he noon communauté Mauritanie naɓe kolliri tigui wonde wurɓe toon to Espagne ɓe kolliri tigui wonde kay on biyeteɗo Zeynabou Bintou Al Salem kañum woni ambassadrice joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Madrid kene wela tan ene ɓuurimo doole ene tooñi on biyeteɗo Talmoudi Wul Talmoudi ittimo e golle makko ko ardi ko tawi kadi ɓe kolliri ɗum noon ko arbitraire woni tigui ko kañum wawma tan ittuman welani toñamo ɗum noon ɓe kolliri kadi ko injustice ɓe jadani hen ɓe kolliri noon kala koɓe mbawi wadde maɓe darano doole mabɓe ponno kay ha on biyeteɗo Wul Talmoudi ha heeɓa haqqe mum hano hannirta ni walla ha artire e golle muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Birane Da Wul Abeydi holliri sunare mum mawde no fewi kabaru kay nde o nani kabaru ustare kay goto e sehilaɓe makko yaadiɓe makko kadi yaadiɓe goto e sehilaɓe makko yaadiɓe makko tawa kadi mo yaaduno mo darde noon to banggue dawrugol no fewi kay e nder ruuma jarrimo hoorejo leydi yankagal ɓennuɗo henne on noon woni tigui biyetenoɗo Abdourahmani Paté Ba ɓurnoɗo lollidde Baboya Dede gorko mo babaɓe looti gorko darinoɗo kay daraniɗo kay rendo darinoɗo kadi ko fate ɓamtare pelle guilay pelle wuuro ha e pelle coopérative uji rewɓe e coopérative uji remoɓe worɓe rewɓe kala Abdourahmani Paté Ba noon ko gorko mo Fouta tampi felliti ko kanko tambino ngallona catal o ngati hen ñiƴƴi makko no doole makko ponno o yaade mum kay ha tigui to wawno haadude mum ko aljuma jamma hanki o yalti aduna to hôpital national mo Nouakchott goskiki noon ene lawol e oɗo saaha joni faade toon to babaɓe looti to mbotu makko dasa to yiiɗa horsina to wuuro mabɓe babaɓe ko toon tigui woni to wirete jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ene fecca sunare mum e dendagal jinnaɓe makko e ɓesgu makko kala dendagal ɓesgu babaɓe naɓe e likseɓe naɓe kala kono kadi eɗen duwano dow inde babaɓe kala en ndewni duwa o e ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lollidde Bele Ba ko kañum woni premier magistrat woni tigui kañum woni premier citoyen wuuro babaɓe kañum woni maire de babaɓe walla maire de commune de babaɓe en ndewni duwa uji ɗi e juuɗe muɗum
ɗuma eɗen duwono kadi e dendagal babana kala e musidɗo makko biyeteɗo Elhaji Yam tawteɗo toon to dow laaci dentuɗi Amérique eɗen mbiya tan de Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ma en ketto seeɗa audio tawa kay audio makko ɗi o sakkiti wadde kanko Abdourahmane Paté Ba ɓurɗo lolidde Babou Dede kettuɗo ɓesgu Mauritanie naɓe e dendagal wallidiɓe administration woni porte parole men Cheibane Alpha Ndiath e sikki ala kalfinaɗo juɓɓudi biyeteɗo Amadou Ba Jowol kam e biyeteɗo Moussa Abdou cukko horejo parti o e mouvement o on mbiyama onon fof on jettama on jarnama on mbiyama golle ɗe koko jokki hare nde koko jokki condition ngaji ɗiɗo ɗi pawɗen e tabal maɗi gonedde jeeɗiɗi so ɗi mbaɗaka hare koko jokki eɗen eeri noon AJDMR naɓe e garɗogol docteur Ba Mamadou Bocar en ji wiyama dendagal lundo mawɓe lundo yanoɓe présidentiel fof jeehi tawtoroyede pilgol Kaswani ko kanko tan e Birama cali notitade hen ene hollira tan ko kamɓe tan goni lundo so tawi lundo ne ƴeewe tan ko Birame Dawul Abeid e parti AJDMR so tawi lundo ne ƴeewe tan ko coalition moɓodiral partiji yaaduɓe Birame Da Abeid kam e partiji yaaduɓe e AJDMR e garɗugol Mamadou Bocar Ba emin erima Mamadou Bocar Ba AJDMR ya ar tawta ngal ɗo kawtal daringal waylude Mauritanie change de Mauritanie hutorade gonga hutorade hare yamre ngam leydi ndi ene arta e peewal e moƴƴere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Oɗon jallo oɗon jaafo jokken golle. Abdourahmane Paté Ba. Abdourahmane Paté Ba yo Allah yurmomo yaafoma ɗum ɗo ko haalana makko ko fati e dawrugol kettoɗen ko haali kadi ko fati e rendo. Ɓesgu Mauritanie naɓe hande goo lewru wiyetendu août 2024 joƴƴinama oɗo keftuɗo lefol laamu e Birame Da Abeid aduna fof ene andi ɓesgu Mauritanie fof ne andi hay koreji makko ene gandi kelle ɗiɗo résultat ji ngal ɗo gartam petiraɗam Kaswani sikki ala ko Birame Da jeeyi ko kanko gañino 2014 ko kanko gañino 2019 kanko Birame Da Abeid hikka noon to yiɗi ngal dow no gañori ni no hulɓini ene labti a ittat résultat tan tawra hen résultat toɓɓe makko ɗe koɗen kokka oɗo ko sukaɓe hande o lamanto ko sukaɓe janggo o lamanto en teskima o weeɗi lundu jungo mi ɓamta o weeɗi lundu jungo o wi ɗumen ngare kaltiden sen mbi lundo noon hande ene sikka lundo ko moɓodiral Birame Da Abeid kala mo wona e ɗum waɗaka hande ko lundo ko wiyete hande parti opposition anti système ko wonduɓe Birame Da Abeid ko ɓen ɓe mbi ko lundo taw enen mbiɗen tigui ko ɓen tigui gañi joni noon o wi aha ngare jewtiden caɗele leydi ndi jewtiden hen beele ko gonga e makko beele wona gonga e makko beele eɗen keeɓi e wawde notade noddandu makko ha yeeso ko lawol ha yeeso ko lawol Seydi Ba eɗen mbiya tan nde Allah yurmotoma yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habaruji men e ɗemgal Pulaar sinno mima toon to babaɓe koto Sénégal paɗena Elhaji Dia ko ambassadeur ambassadeur itinéraire e saaha kaya laamu Macky Sall ko kanko kadi wonno walla woni coordinateur Benno Bokk Yakar toon to Bambey ko kanko waɗa ewɗo
oɗo saha joni mandat d'arrêt international o tuma noon ko juuɗe makko moddude e mbuñaari e wadde détournement haalisaji kewɗi no fewi taw ko haalisaji sata biyetengal CMS woni crédit mutuel di Sénégal ko gendarmerie noon kañumen halfina enquête o e nder enquête o noon yimɓe nayo puɗɗima wiyede hen teeb nana coka ɓen goni goto no wiye omo yette Camara ko agent to ministère de la santé goɗɗo inde mum fuɗɗori ko PF ene yette Ndiaye on ko commerçant e goɗɗo noon ko chef d'agence cetal biyetengal crédit mutuel du Sénégal toon to Bambey e goɗɗo ko inde mum fuɗɗori ko en yettete ko kan ko ɓeɗo nayo woni wiyaɓe teeɓe e oɗo saaha joni nana udda kanko ambassadeur o noon omo tigui e tawe Eladja omo woni tawe tigui e mandat d'arrêt ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Louga suka tokoso mo duuɓi 16 dognannoɗo moto Jakarta ko kañum wasi fittade mum toon to Louga omo wiyeteno noon Papa Dia o wasi fittade makko ko ñande aljuma ñande jamma aljuma go ñande jamma alkamisa ñande jamma alkamisa go lewru août ine wiyeta aljuma ɗiɗi lewru août gonɗen ndu sanga 22h woni 10h jamma to natirde wuro Louga waɗɗani nokku biteɗo Kër Ibra Marama ɓe gonno noon koye wadde dando woni course motoji Jakarta fodde no gasi jo sagato kamɓe foof mbaddano ɗiɗon course motoji ɓe pelɓodiri noon koye auto particulier goto mo hinde Allo Dakar taw marque makko PGO 307 umminoɗo toon to Louga ko on auto tigui roofi e mabɓe mbiɗen noon waɗi neɗɗo goto bilan ko neɗɗo goto wasi hen fittade mum fodde yimɓe 10 woɗɓe mbarmi hen e nder ɓen 10 barmuɓe hen ɗiɗo ene tampi sanne barmumɓe kala e mayɗo ko sapeur pompier aren ɗon goskiki eɓe cellani ɓe gañiɓe kala nawi toon to hôpital mo Amadou Sakhira Mbaye mo Louga ene teska noon e kala saaha course motoji baɗi ni ene heewi waɗede oɗon nokku toon to Louga taw kadi ko gueɗe kayi e kala saaha gaddoje fitinaji walla gaddoji jaayaji e baɗi ni hennene ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Pikine to leegal Pikine tampiniɓe oɗo saaha joni ko guyka compteur aji taw compteur aji ndiyam e kala saaha a fina tan tawa compteur ma ne ɗakkita robine ma ne ronki yaltinde ndiyam ɗum noon ko tigui taskama ala kaya jamma be taw mo tigui mo ɗiɗon contrat ji ndiyam gujjaka e oɗo saaha joni noon yimɓe leegal ngal ɓe kolori ɓe tampi ɓe lordi saabu yoga e leegal ngal e oɗo saaha joni saabu wasde ɗumen jogade contrat ji ndiyameji mumen kuppi ɓe erima laamu ngu noon nde ƴettata peeje kayya beele gueɗe baɗi ni enen dokko ha laaɓa e nder toon to leegal Pikine Dakar ha joni kabaruji men seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen leydi Mali oɗo saaha kala noon ene tawe toɓoji taw ko kewɗi ndiyam no fewi jaaduɗi e jaaduɗi tigui e yolayru météo noon holori toɓoji ɗi gasani taw saabu toɓoji ɗi ina keddi ɓe koliri noon hikka kay toɓoji ɓurnoɗi jokkodirde kayim taw ko kewɗi ndiyam fuɗɗino ko guila ñande 30 lewru juillet maydu ndu ma toɓoji ɗi noon jokku ha ɗo kay ha jeegom lewru août ndu gonɗen ndu ene huula tan ma toɓoji jaaduɗi e yolayru ma jippo kay e nder leydi Mali ɗo e jeegom lewru août ndu gonɗen ndu cercle mbala noon ene jeeya e nokkuji ɓurɗi hebde kay yolayru hitande hikka nde e ndungu hikka ndu saabu kay mbala heeɓi ñale nogas e ɗiɗi lewru juillet fayi nogas e jeegom lewru juillet ɓe keeɓi kene ɓuura 100 millimétre ene tawe toon kadi e oɗo saaha joni fodde ujunnaje 9,7 sinistré woni tigui dokɓe galleji men walla egginaɓe e galleji men taw ko ndiyam eggini ɗumen hen tawa kadi ko ɓuuri hewde ɓen sinistré ji ko rewɓe wondude e kurkaji woni sukaɓe ñande nogas jeenayyi lewru juillet ni ɗiɗo nokkuji keeɓi ndiyam kewɗam no fewi nokku biteɗo Escom Banakoro ne tawe nder cercle mo Gangaba ɓen keeɓi 132 millimétre nokkune wiye Bankuna na heeɓi 130 millimétre so tawi ko nokku biteɗo Bagni ndenda ɓen keeɓi 101 millimétre nokkune wiye Koura Salé heeɓi 100
mm so tawi ko nokku biteɗo jengge koram heeɓi 97 mm wuro witengo bunguni heeɓi 104 mm Bamako legal bitengal to Bamako legal bitengal Lassa heeɓi 99 mm Bamako ville heeɓi ko 97 mm so tawi ko Hamdallah kemno ko 69 mm so tawi ko Bakoni ɓen kemno ko 54 mm Bamako Sinu ɓen kemno ko 53 mm fof noon koye nder waktuji sappo ɗiɗi ha joni ko leydi sen mari keddoɗen carte d'identité biométrique nationale koye action ngaji ɓurɗi gardude kay ɗi laamu transition ngu ummini oɗo saaha kala yidde mabɓe kay ko ɗen carte uji yidde kay ko yoga yidde kay ko ɓuuri weldude kadi ko ɓuuri welde ɓuuri kay wadde beelama kadi ko ɓuuri weltinde yimɓe kala koye ɗiɗon carte uji biométrique kay baɗeteɗi carte uji d'identité nationale biométrique ko ɓuuri welde hen kay on kay heewi marché o woni halfina wadde ɗeɗon golle ko société taw ko société madinajo tawateɗo e nder leydi Mali tawi kadi ko ganduɗo ko fati e oɗon fandu ko kañum heeɓi oɗon marché saabu kay gueɗe baɗi ni ene teska e kala saaha heewi tigui halfineɗe ko société ji taw ko tubakoɓe tawateɗi kay e caggal leydi ko ɗen kewi hebde ɗiɗon tigui woni ɗiɗon marché ji goɗo miijo noon en tenkina tan wonde kay ko laamu transition ngu haali ko wonde kay ɗeɗo toɓɓe tati eɓe tigui hormi ɗum ko ardi fof ko woni koɓe mbiyata respect de la souveraineté du Mali ko rewi hen ɗiɗaɓo ko wiyete tigui respect des choix stratégique et troisièmement ko respect des choix des partenaires du Mali woni tigui so tawi ko miijo gadango ngo ko hormade kay souveraineté woni ndimagu leydi Mali miijo ɗiɗaɓo ngo noon ko tigui respect ko hormade choix kay yidde kay laamu leydi Mali mo yiiɗi gollodade kala ko kañum suɓotoɓe yiiɗi gollodade ene yiiɗi gollodade ko tawi to wiiɗon ko respect de choix des partenariat kadi waddude partenaire mo leydi laamu leydi Mali yiiɗi waddude partenariat kala oɗo société malinaɓe noon ko ɗen golle kay so tawi kay ene ɗamina tan ɗo e yesso kanko jogori halfinede kadi ko fate golle pewnugol passeport uji tawa ɗin passeport uji mbatta fewnede nder leydi Mali natta fewniyede caggal leydi ha joni ko leydi Mali keddoɗen sagataɓe joguitiɓe ha teddi arɓe dow motoji men ɓe mbaɗino jangu men e no poste taw ko poste fama woni force armée malienne tawateɗo to nokku biteɗo wa Baria noon e nder commune mo Gounzoureye e région de Gao ɗum wonno ko ñande goo lewru août 2024 sanga 19h30 fodde noon min taji nogas kure condi duki hakkude dadiɓe ɓe fama hakkude muɗum e ɓeɗon seɓitiɓe arɓe dow motoji men fama noon holliri tigui dartima haaɓe mbawi yatirde ɓaawo e saahaɓe jatirta ɓaawo noon fama holliri tigui ɓe goppi ɓaawo mabɓe militaire ɓe goppi ɓaawo mabɓe noon terroriste goto basɗo hen fittandu muɗum wondude e barmuɗo goto fama noon e nder communiqué mum holliri tigui wonde kañumne barminanama militaire uji ɗiɗi ko communiqué mo fama holliri ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Nigéria ñande nasade goo lewru juko ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko leydi ndi foof dilli ngam waytade gurdam lusɗam e laamu ngu won nokkuji noon ɓe sappo ɓe capanno ɓe nangude toon koye policier ji kewɗi no fewi to Soudan fedde oni holliti nangodiral gongal ton ngal ɓeydi heege e nder leydi ndi ɓe tentini noon toon to camp Zamzam ene wayno fodde 300 noon toon muuli e nder leydi Soudan e nder pilirloji kay baɗoji toon to leydi hono France laamorgo mum paari ujunaje ɗe nogas e nayyi ene wayno oɗo ugandajo no biyeteɗo Josia Cheptegei o dañi kanko woni médaille makko hono garane ko noon kay to leydi Cap Vert hono boxeur goto de Pina kañumne kay heeɓi hono taw kadi ko médaille mum kañumne hono gadano e guel ɗo taw kadi ko pijirlogal minotete ko jeux olympique RDC Congo to dey ko nanodiral ngam kay dartinde hono jeyli ɗi taw kadi ko pelmodiral gongal ngal to toon to banggue wargo RDC
Congo ɓe mbawi noon wonde kono kifodiral hakkude Kinshasa e Kigali noon ɓe mbawi kadi nanodirde taw noon yahanno hen koyɗe jaam ngam wisde hen salligue koɗo république mo Angola taw ko jamma ñande talata jofi alarba nde wonno ko ñande capantati lewru juillet ujunaje ɗiɗi nogas nayyi ha capantati e goho lewru juillet ujunaje ɗiɗi e nogas nayyi ngam wawde kay wadde masalaha hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ɗum noon ɗum wawata kay hankkadi ko wadde ɗum yaha kay ɗo foti rewde ɗo ko nayi lewru jugo ujunaje ɗiɗi e nogas nayyi woni ñalawma janggo so Allah jaaɓi jaabima ko ɗon tigui fuɗɗoto kifodiral fuɗɗo appliquede taw kadi ko wonande taw kadi ko leyɗele ɗiɗɗe ɗo ko leydi hono Maroc kañumne wawi kala wawi wonde hebde qualification mum e demi final taw koy ko tournoi toon de football ɗum noon koye e jeux olympique mbaɗotono e hirande nde goɗɗe nde ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum ɗo de wonno ko joguiɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw noon wonno koye dande musidɗo moon Arsatou Oumar Mbodji goɗɗo ko Moussa Ndo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko annude kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men to leydi joolam jaɓiri ko to leydi Ukraine puɗɗorɗen hoolejo leydi Ukraine biyeteɗo Volodymyr Zelensky o holliri weltare makko mawde no feewi faade koninkoɓe mabɓe koninkoɓe makko kay ɗum noon ko caggal kay nde koninkoɓe mbaɗi bombardement ji mumen baɗɗi fayida no feewi taw ɓe tobɓuno ko militaire uji Russie tawateɓe e nder leydi mabɓe ɗin bombardement noon kadi ɓe tobɓi ko aérodrome goto wondude dépôt mawɗo taw ko dépôt carburant mo jonnoɗo e juuɗe leydi Ukraine tawa ko tawateɗi e nder leydi mabɓe nokkuji ɗi laamu leydi Ukraine leydi Russie hepti oɗo saaha joni ene jooɗi hen koto Royaume Uni walla Angleterre paɗen aset hande tati lewru août ko garmi gara musɗo kay hakkude policier ji e ɓen waɗoɓe seppoji toon to Royaume Uni e nder guure kewɗe no fewi seppoji ɗi noon ko hollide kay jaadani e ko fati kay hoɓɓe ko garata e nder leydi he woni anti tigui anti migration e kadi hollirde mette mabɓe e gañamtumago mabɓe faade julɓe woni anti musulman ɗum noon ɓe mbaɗi seppoji gulɗi jaw e nder yogga e guure hakkude mabɓe e policier ji ɗi waɗi garmi gara on garmi gara noon ɓuuri musde walla ɗin seppoji ɗi ɓuuri wulde jaw tigui koye nder ɗeɗo guure ko wayno to Liverpool teskama toon garmi gara musto waɗi toon ha policier ji ɗi kay mbawi weddodirde walla mbiyana seppoɓe beddima siège uji e tuufeje kala ɓe mbawi briquaji ɓe mbawi weddade faade e policier ji he hollirde e mette mabɓe ko noon kadi to wuuro witengo Manchester kañumne ko noon ha to wuuro bitengo Belfort ɗeɗo guure kala teskama seppoji gulɗi jaw mbaɗama toon hollirde tigui jadani ko hoɓɓe nata leydi ndi ha tenti noon e julɓe koto leydi Palestine paɗen défense civile mo Gaza ɓe kolliri tigui seeɗa hande tati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi wonde leydi Israël waɗi no heewi wadde kala saaha so wadde bombardement muɗum e mabɓe bombardement o noon e oɗo ñalawma hande o ɓe toɓɓi ko école goto tawateɗo e nder Gaza ville e nder wuuro Gaza ngo e nder bombardement he noon ɓe kolliri tigui wonde kay yimɓe sappo mbasi hen pittali men waɗi kadi barmuɓe ha mbayno kooce Israël noon kañum wi toɓɓi tigui ko terroriste en koto leydi Liban paɗen ambassade dowlaji tedduɗi Amérique tawateɗo toon to Liban waɗi communiqué mum on communiqué noon ko erade faade dendagal ɓesgu IS naɓe woni Amérique naɓe tawateɓe nder leydi Liban ne jaltata ha laaɓa e leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade o holliri kay kala billet avion moɓe dañi ɓaade kay ko yaltude leydi ndi to wawi faade foof heɓe goppu on billet yoɓe ƴettu ɗum ɓe jalta leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade saabu ambassade o holliri tigui woni sababu mum kene jogui kolhuli mawɗi kay wonde guerre hakkude Israël hakkude mum Hezbollah libanais wonde on guerre ne ɗamini kay buujitade ɗo e balɗe seeɗa musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e so tawi ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko ruɓino kabaruji men kedde Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndogu yo jaam Allah jogomi jogo on